lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu omti buwangal kesal andirangal Southern Parkway, wato buwangal kesal ngal hauti fattule wuttudu fombina berniwol Abuja be nanta sakantare berni man. Buwangal bo ngal hukuma hakkilanki shanu nyibalo berniwol Abuja wato Federal Capital Development Authority wadi. Omtugo buwangal man ɗon nder taskara taskitaka ngam hollugo seyo hewtugo Tinubu hitande dow korowal laamu. Ɗum waɗi hawrinde ma pindire ha pelel omtugo buwangal man. Nder jami'en gomnati tedduɓe yaliriɓe ha pelel man wodi sakatarejo gomnati mobgal lesdi Mr. George Akume be ardiɗo huwoɓe ha fada laamu wato Chief of Staff Mustafemi Bajabiya Mila be ardiɗo jam'iyawa laamotonga ha Nigeria wato APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje be ministajo pamaro mo gallure Abuja Dr. Maria Mahmud. Ardiɓe liserento fere fu humpiti hawrinde man. Non bo lamlamɓe ndondonu. Ministajo Abuja barista Nyesom Wike latti jami'ijo gomnati mo jaɓɓi hoɓɓe. Ardiɗo hukuma hakkilanki gallure Abuja wato Executive Secretary Federal Capital Development Authority FCDA Engineer Shehu Hadi Ahmed waɗi bayanu dow no Southern Parkway lati. The segment of the Southern Parkway that is being commissioned today covers a total distance of about 5.4 buwangal Southern Parkway ngal ɗum omti hande ɗo mari njutirka kilomita 5 be reta. Ngol fuɗɗi iga bankiru lesdi maundu wato CBN be nanta pelel rewuki masihanke'en wato Christian Center lati ɗum ha saka berniwol Abuja ha yago Ring Road 2 wato buwangal Nnamdi Azikiwe. Kugal magal waɗama jotta ngam wallitiggo hedi hoytingo malla bo ustugo juɓɓindiral motaji gurtoji iga nder berniwol Abuja ha fahin ngal wallitan ha waddugo jahol yeso wuttudu fombina Abuja bana no buwangal wuttudu Woyla wato Northern Parkway walliti ha waddugo nyiɓuki gallure Woyla be jawɗum. Buwangal Southern Parkway ɗo mari laabi mota 6 hedi jungo nano 6 hedi jungo nyamo wato ngal hosan shafuji motaji 12 wakkati woore ɗon juɓɓindiri yaha. Buwangal Southern Parkway be ngal Northern Parkway on tan mari juɓɓol shafuji motaji 12 na bana buwale luttuɗe ha Abuja fu marɗe shafuji motaji 10. Kompaniwa Setarako on ɗum hokki kongila waɗugo laawol man. Kuɗe man bo sendama geɓe ɗiɗi aran ha Disemba hitande 2010 ɗiɗaɓum bo ha Novemba hitande 2012 wato ngol hosi duuɓi 13 foddeko ngol timmine hande. Ɓaawo Engineer Shehu Hadi waɗi bayanu dow no buwangal Southern Parkway woni, sai ministajo pamaro ha gallure Abuja wato Dr. Maria Mahmud wari yetti Tinubu be warugo omta buwangal man. On behalf of the Federal Capital Territory Administration and its residents, I extend our heartfelt gratitude to His Excellency President Bola Ahmed Tinubu GCFR. Non bo o yetti huwanoɓe hukuma gallure berniwol Abuja fu hawtade be humpitiɓɓe hawrinde man. Ngam wallitiggo wuttudu fombina Abuja heɓa nyiɓa fotita be wuttudu woylare berniwol man waɗi gomnati hokki kongila nyiɓugo buwangal Southern Parkway nder hitande 2010 dow ceede naira biliyon 16 be miliyon 200. Amma dalila ceede kare kugal no ɓesdiri ha lesdi Nigeria
hawtaade be waɗuki kuuɗe goɗɗe kanduɗe ngam ngol huuɓa haaje bana no handi. Ceede ɗen ɓesdama yaago naira biliyon 35 be miliyon 700. Amma kadi gomnati wasalinga on waɗi ɓesdaari man. Hunde bo nde waddi nyalaade omtuki laawol man hande. Bana no ministajo gallure Abuja Barrister Nyesom Wike andini Tinubu. I'm happy to further inform Your Excellency that the project is now completed in line with the renewed hope agenda of Mr. President. Miɗo seya andinkima barkama hande kuuɗe buwangal man fuu timminama. Hunde bo nde yaadi be taskara maɗa ngam hokkuki ummatore Nigeria baabuwol tammunde hesre wato Renew Hope agenda. Ɓaawo hoosuki hunayere dow minista en Abuja yande 21 lewru August hitande 2023. Min be ministajo am pamaro tawi kuuɗe ɗe gomnati wasali nga fuɗɗi amma timminai. Alhamdulillahi be wallinde maɗa kuuɗe ɗuɗɗe timminama ɗo rena omtego nder maaje ha be buwangal ɗo. However, the coming of the current administration and Mr. President's unflinching support has indeed led to the completion of this project, amongst others, ready for commissioning. Hukuma hakkilanki gallure Abuja wato FCTA be ummatore Abuja gettima barkama. Kanjum waɗi ma hukuma hakkilanki gallure Abuja hosi jabrugal induki buwangal ɗo dow Bola Ahmed Tinubu. Ngam man miɗo seya nodduki ma Allah reni ngara omta buwangal Southern Parkway ko warti iga hande bo Bola Ahmed Tinubu. Your Excellency, Mr. President, it is now my honor and privilege to invite you to the commissioning of this newly completed Southern Parkway, henceforth called Bola Ahmed Tinubu Way. Thank you and God bless you. Ɓaawo jawabu ministajo Abuja Barrister Nyesom Wike sey Tinubu hoosi microphone fuɗɗi jawabu banni. The completion of the Southern Parkway underscores our commitment to inclusive and sustainable development. Timmungo kuuɗe buwangal Southern Parkway tabitini gomnati am dogginan kuuɗe gaddoje jahol yeeso ummatore na be holluki feerotiral. Ha yaake en taskitani nyiɓugo berniwol yottugol haaje lattingol laamorde lesdi meɗen en kiriti nyiɓugo kuuɗe ɓoosinoje ngendam ummatore bana laabi heɓanan ummatore kuuɗe sattinan sha'anu filu be jahol yeeso ummatore dow bawɗe jawmirawo min keɓan nasaraku dow non huɓango ummatore haajeji maɓɓe ɗon nder ɓerɗe amin min tabitini ardingo huwa ko ummatore mari haaje waɗan ummatore be lesdi Nigeria yaha yeeso. Miɗo omta laawol nder seyo be teddinore laawol bo ɗum indiri dow inde am. We believe Nigeria will succeed. Ɓaawo omtugo buwangal andirangal Southern Parkway buwangal bo ngal ɗum inni jotta yaago Bola Ahmed Tinubu Expressway jango bo to jam Tinubu omtan tasa jirgi lesdi ɗum hawti fattule Abuja feere feere nonnon bo faɓɓi jango to jam o omtan erorde motaji ɗum hawti fattude wuye be nanta fattude wuse nder taskara ngam hollugo seyo hewtugo mako hitande ha dow korowal laamu ni ha gallure Abuja tan Tinubu mai omtan kuuɗe feere feere ko dillani kombi 10 nder maaje woodi saare ballo ardiɗo lesdi Nigeria fu hesre nde ɓe ɗon yiɓa.
iga sare lamu lesdi Nigeria wato Asorok, Umar Aliyu ko da Radio International be TV. Prime Minister jo Ingila ɓoyemajo Mr. Tony Blair waddi ngilla ha sare lamu lesdi Nigeria wato Asorok. O waɗi gidal sirru be ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu. Tony Blair laati Prime Minister jo Ingila yande ɗiɗaɓre lewru May hitande 1997 wakkatire nden bo o ɗo mari duuɓi 43 ha yake o jippi dow korowal Prime Minister ko Ingila yande 27 lewru June hitande 2007. ɓaawo jippuki maako dow korowal Prime Minister ku lesdi Ingila, Tony Blair laati ardiɗo dental Tony Blair Institute for Global Change iga hitande 2016 ha warugo jotta. Tony Blair Foundation ɗo hokka wallinde hedi wallitigo gomnatiji iga mobgal lesdi be gomnatiji diwe hawtade be hukumaji pamari hedi fannu sattingo ɗotanki didaɗi be shanu famral hakkunde ummatore ferotirinde bo joɗinde ha nokkure woore ngam dalila waddugo jonde jam be de'ende nder ummatore. Wala ko ummatore woyla lesdi Nigeria ɓurata numtirgo Tony Blair bila hawtugo hoore be George Bush ngam hippuki lesdi Iraki. Iga sare lamu lesdi Nigeria, Umar Aliyu ko da Radio International be TV. to joni hande boɗejo yo fama non anda kai ko minanta ɗum ma ɗum weɗata musali e goɗɗo ko waɗi kai na kada min belɗum minanta to amma sayi o nangano bona kai min boyi har min tampi to joni nde lattake ɗum nangimo ha o waɗi lebbi joyi noye yaadu moɗo e kawtal hoore kam yaadu ami e ɗuɗon derem dem joni ma ndu fuɗɗata ko waɗi hajjajo non anɗa an bo hande alhamdulillah sey yettore Allah min getti Allah alhamdulillah Allah alhamdulillah wala ko min mbiyata min ɗo heewi be farin ciki ko tatoye to sayi o nangano ɗo kan non gontirnoɗa nder lebbi ɗi ɗon wala min no min gaɗata min andi Allah ɗo waɗa jaraba iri e dow ɗum to fulfulde ɗen masalake amma ni min yetti Allah nane ma rayuwa ay non ɗum afa Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aran dai inda sabi yetta jomirawo kam beddum dum minani hande e mira mi meeɗa nangoyra majje mi meeɗa mana beddum dum nasta berne am bandira hande bandira nangol ko wadani to la jawla nangol laati to arare bano dañani non kuma fulɓe fuɗɗi wani wana ma kam kuma sai hande Allah ko wari holli en nyalande ko yofa hilla jari ko wani nana ay sai jetta Allah ko kan ko ni jette Allah jomirawo barkina leñako Allah ɓesda hawko hakkilloji yimɓe Allah jonna en jam nder lesdi meɗen Nigeria ha nder Afrique baki daya assalamu aleykum Indiam Kubra Usman Antubo wato Kubra sarkin Fulani Gombe. Haja Kubra ne a gona ta mada shinka. Kawai daga mu. Sai ya ture alhamdulillah mai min nani gaskiya min nani bel sosai saboda godiya sosai dunon no dadu ma ya Hausa ma zagari
abdullahi da duniya min jodo jam'i goto toni jaga haure toni anayi min tokka doka da no hande hitordu mobgal lesdi Nigeria don mutum to ardiɗo baba amin jagorɗo amin wala ko min jata sai dai min godano Allah gan ɗum tawrayimo lay gonnati kawai ɗo internet woni yiɗi waɗa bincike bo en abi gomnati bana ɗo seka on wala tabbas gomnati waɗi bincike mum bo timmini bincike mum tawrayimo lay sabo e murna ɗum mi nantama hande ɗo to mi woni mi wawta mi waɗa goɗɗum bayaniji ɗum to sai to mi hoti mi nder farin ciki joni amma wala ko min jata min godanake Allah daga ɗum bincike ɗum tawrayimo laydi bo ɗum tuuɓi kara ɗum maga baki ɗiya ɗum widake ɗum tawrayimo laydi amma emin toro gonnati kadi ɗum ɗum waɗanimi emin godano gonnati bo rara ɗum ko ɗum waɗanimo ɗum jogimo ɗe balanije to woodi Allah jaɓi yardake gonnati mi andi ɓeyda tokkangomo ka'ida mako e non no ɗum joganimo meɗen to noddani ɗum ya noddi sakirto joni daltego wiyataɓe gan Allah kuwa ɗum nangimo wota huɗu joni wala umminɗo goɗɗum saniya ɗo wurtago maako duwa wota biyar ɗo wurtago maako kadi fooɗa woɓɓe garin murna gaɗa goɗɗum foɗanamin goɗɗum asar ko boɗa goɗɗum damuwa kowa joɗo ya waɗa ka addu'a joɗo waɗa ka du'a nder wuro joɗo waɗa ka du'a nder wuro to waɗa e goɗɗum nodda malami en ma holla farin ciki muɗum Allah e min jetti ko min gorko no a tindinta seyo be ko feɗi hande to alhamdulillahi gaskiya wala ko mi yata hande irin farin ciki ɗum woni nder hande e yimɓe Najeriya e Afrique gaba goo irin farin ciki ɗum woni nder gaskiya wala ko mi yata heɓe min ɓeytatora ko Allah min ɓeytati min hawti ko Allah waɗa irin sakamako ko Allah waɗani larugo waɗi gaskiya wala ko mi mbaɗo gaskiya nder goɗɗum yanayi fulɓe amin ɓe ladde bandiraɓe ankani gaskiya wala ko mi mbata mi wiyani amma alhamdulillah daga Allah waddi ɗum lokaci har goto yankake ko kunci yofimo alhamdulillah wala ko wiyata sey yettore Allah tan haragare noddaɗu ɗume a noddi tar to alhamdulillah farin ciki ni gaskiya min mi nodda bandiraɓe fulɓe mi waɗa farin ciki ni addu'a farin ciki kam wala ko ƴatti do'a hanjum woni farin ciki andude hele na way on hawre bawɗi wama hanjum yetta Allah diga andama ko diga ko nangimo ay Allah wati to yeeso ni gan diga Allah waɗi har ko kimo kadi Allah on fitata toro yetta min yata je min yetti Allah Allah ka hande ɓe waɗi drawing case mai kuma alhamdulillah Allah hokki en nasara ba wani inchallah wani fahad larugo joyi to noddade ɗume an ɗuɗɗa ko a sawra sakiraɓe bandiraɓe ngam ɓe tokka ɓe sewo maɓɓe be hakkilo andi himɓe kam mino ayi kawyen ɗo minen waɗi taimako e addu'a min yettaɓe Allah waɗa ɗummini ko inchallah Sadam.
min addu'a ko ina be min giyata e be min nanata e durtobe sako dum ko min yi min getti Allah alhamdulillah hande da yottike karshe bodejo shugaban kasa shugaban fulani ne yace Allah kautal hore wurtake shugaban fulani Afrika gaba daya alhamdulillah hande wurtake min getti Allah ne lado mudu min getti leñol fulaku min getti sudu fulaku min getti fulfulde alhamdulillah no tindinta mettamberam no on nani warugo leddi joy ardido jagordum wala wallahi dum wala misali mo wawata miya iri nawdum min nani dum wala misali majjuma wala heni ko neddo ni heni deqina heni neddo deqino ko amma misaliji dum wala iri nawdum min nani no dum ya sawrata irabe be sakirabe hala seyo be dogina seyo nanabe didi nanabe jaɓɓiti daɗi leddi ba noyi a sawrata derɗiraɓe haala ɓe tokka seyo ko ɓe seyata be hakkilo alhamdulillah en jetti Allah eɗen mbiya sakiraɓe fulɓe ɗum tokka Allah ɗum tokka gomnati ɗum tokka haala doka fu gomnati ko to watti doka ɗum daroto doka inchallah to ɓe saɓano doka gomnati alhamdulillah en jetti Allah Mas mo hokka 1 million dollar ko mi ɓuri wela wallahi woni wotti mo yetti Allah mo kawtal hore mo hande hakku nanu daga ciya men ɗo min gari ɗo ar heɓi belɗum anda hoto ñallani hande nder gidajo o mo amma ardiɗo kulaku lebbi joyi ɓe gari ɓe jogui kemo wala laabi kono to hande Allah bayanike ɗo yohimo mammi wana fuɓe hotoni ɗi gattuwon ɓiɗo anna ranare hande ɓe ranare welni hande talata fullo hutoni no godumi woodi noddarɓe daga Nijar santi Afrique toy ƴamammi noyno to hande mi nani belɗum kono hono ma bandiraɓe wetti min ko inda jiga Abdoulaye andi tede jiga mako wulani hile mali abdou kosi warde Ghana haalli pula ko alhamdulillah rabbil alamin dando ko ko mi warani ewa kono sabar mako laati nenno fu be mbi sa nyandi ɓingel adama ko weli yende ko metti ko awara mi wari du kala pula ko najira ko fulɓe le alhamdulillah rabbil alamin mi wari fami ya keñen ɓe mbi kan sonami muto omo hani waɗi release hande mi wari du wallahi alhamdulillah o waɗama release joni miɗeni dawgal fédéral High Court Nigeria ɗon ngoni Abuja pula ko fu yettama pula fu barkinama fu ana jowte fulɓe Nigeria fulɓe Mali fulɓe Togo fulɓe Afrique fulɓe Ghana fulɓe Cameroun fulɓe Burkina Faso fulɓe Niger Sénégal Zambia wala fu ɓe yettata fu barkinama sanne kala mobbo e pullo gaɗannoɗo duwaw wala ko ñallaɓe lando jamma e ñalawma ma bo hono laati miɗen gara duwaw o walla jaabama modi baɓe waɗanoɓe duwaw ɓe e fulɓe ɓe fulɓe jaabama sanne miɗen barkina Nigeria government miɗen barkina yimɓe mi hantama justice loya e Nigeria fu miɗen barkina sanne pula ko Nigeria fu mini ko ɗingal ɗingal Abdoulaye ɓe wettike sanne alhamdulillah rabbil alamin of Nigeria of pula wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah sakiraɓe fulɓe wondaɓe nder kawteji duniya fof seyanama hande ñalade welde ñalade barkantere ɓe yofanego en ardiɗo pulako ardiɗo fulɓe to Allah reenu yeeso min seyanake mo dow ardugal jawleru kawtal jawleru fulɓe Empowerment and Development Association Isa Mouhammad Giɗaɗo ardiɗo kawtal mai seyanto kala pullo fof to woni fo yofego ardiɗo meɗen Alhaji Abdoullahi Bello Boɗejo Allah laamiɗo reenumo ko wamde yeeso Allah faddo en fuu Allah reenu en renane mimmo moɗon Isa Mouhammad Giɗaɗo hollata en seyo ɗum yewfego Alhaji Abdoullahi Bello Boɗejo